be fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique kaskusan yoni to sangi jeeri liraɗi l'islam e ŋore maje marcel kono waktu yoni ha toon to gudduɗe nduyeɓe kame guddude joɓɓe kumpitale ɗemgal pulare so kikiɗa hande o ina jeeya e gardidi kabaruji men nder leydi sénégal ko ina fota wonde 400 tawi ko ɗanniyanke ɗalle suuɗo ndu ko kam yetti toon to ilmo kanri koye nder leydi espagne leydi mauritanie tawi ko badara wul abdoul asis ko ɓi gonnoɗo horejo leydi ndi police mo leydi mauritanie fawi e makko junggo caggal nde goto e gollotoɓe laamu ngu ko kam tigui portimo plainte to leydi mali ka nanodiral jaam fuɗɗima heɓede hakkude ɓen ɗon tawi ko dogo en kam e leñol fulɓe ma en jaade bandi men debbo fatimata ba sellou dalen diallo lundiyanke mawɗo mo guine konakiri holliri yo ɓesgu guine wadda tawi kay ko bisaw guine e ñalawma hande o ville morte woni wuuro maygo hay goto woto yaltu to leydi Côte d'Ivoire caggal nde seeni holliri ko Alassane Dramane Ouattara haawi e sumgojo hoore leydi yagal cour constitutionnel leydi ndi tengtini gundon kawgu e ñalde altinare hande nde faggudu leydi Zimbabwe koko yatiri caggal no feewi koye peeje ɓe goni beele wattude yeyde kanŋe gam ƴellide faggudu mabɓe to leydi mbiyetendi afrique hakkudejo musel joto dia holliri jogarani jeeyede e mbiriji tawi kay ko ƴamuyoɓe lefol laamu e sumgojo hoore leydi yagal paaɗi bisimilla moon e kettogol joni piren pacciren batta ke siftinde e tintinde umrade maître Adama Baldé. Maître Adama Baldé ko geldiyanke ko wittiyanke safriyanke safroji fina tawa. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi. Maître Adama Baldé ko gardiɗo pelle ko wayno fedde association de renaissance pour la culture peul e gardiɗo pelle kadi taw ko pelle safroɓe safruji fina tawa. Maître Adama Baldé ne andina dendagal pulagu wonde oɗo saaha kala omo tawi e jillu makko e nder reedu Fouta. caggal maître Adama Baldé waɗi jillu muɗum to aram o yaɓani jum o yeehi kadi ha to gamaji juuroyade gabri Amadou Tijani Anne e juurade jinnaɓe mum e yiide ɓesgu mum. Maître Adama Baldé kadi yeehi ha to galle Guellay Ali Fall e ñalawma hande o maître Adama Baldé ina tawi e nder jillu muɗum ñalawma hande omo tawi to Patigal o tawa kadi koto galle ceerno Seydou Nourou Ba Patigal o ko sehil makko ko ceerno makko ko musidɗo makko. Maître Adama Baldé noon ina wiye dendagal rapolpolol Dande Maayo naaɓe ɓe Mauritanie ɓe Sénégal kala yiɗɓe yiidemo e oɗo saaha hande omo tawe to Patigal o kadi kala joguiɓe caɗele guure mumen e guese mumen e taaride mumen e ko fati e kayitaji kala tawa kadi ko yimɓe yo caɗele ɗe tini to banggue laamu gila to banggue député ji ha to banggue ministére uji ha to banggue hoorejo leydi mbaɗe feere jokkodiren e maître Adama Baldé kanko woni la voix des sans voix. Maître Adama Baldé noon kala jiɗɗo heɓdemo mbatta ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 940 913 83. Maître Adama Baldé jinganen Fuladu ene tawe hande to Patigal o. Ayo bela yoro mi dani bela mi hindana bela yoro mi jokkay bela ayo bela yoro mi dani bela. Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djibiso taweteɗo to barkewi gonɗo e lawol mum faade toon to cuuɗi men kiidira so jomiraɗo hoɗɗiri mawo yaha toon to Bamako laamuɗo leydi Mali kono wona ɓooyowo toon. Docteur
Djiby Sow holliti oɗo saaha mo gonɗen ene fewni siroji taw kadi yaltina koye leɗɗe makko ɓuura webde yalde wawde safrude yoga e ñabboji teskaɗi oɗo saaha mo gonɗen ɗum ene jeeya e jillu docteur Djiby Sow ngo jogori wadde toon to Bamako lamorgo leydi Mali kono kadi wona ɓooyowo musidɓe tedduɓe kala taweteɗo nder région mo Tambacounda so tawi ari ha to Kidira sara juma mawɗo mo Kidira pharmacie docteur Djiby Sow ne tawe ɗon so tawi a yiwi to wuuro Matam e nder région de Matam so tawi a yiwi to Matam aɗa fayi Wourossogui a ari ha nattede Wourossogui sara garage mawɗo mo Wourossogui o e banggue ma yi to mécanicien ji so tawi a laari no moƴƴi ma taw ɗon pharmacie docteur Djiby Sow so tawi ari ha to Dakaru lamorgo leydi Sénégal to wiyete Kermassar are Tempa taw ko Boun ɗonne kadi base docteur Djiby Sow ene tawe ɗon siftinɗon noon docteur Djiby Sow ko safiyanke ngana omo safa ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓanndu ko wayno kyste fibron hernie kononne kadi estomac asma gonduɗo e rewam kononne kadi e paali moɗɗo poɗɗe drogue ha naati e ƴiƴam mum kala docteur Djiby Sow ne sammita gonduɗo e ɓuuɓri kononne kadi neɗɗo ɓuutowo ha heewa donc ɗo ɓesnude jippiɗo leeso foori docteur Djiby Sow ene safra so en jiiɗi ko ɓuuri hen labde mbatten ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 924 16 81 walla mbaɗa 70 leydi Mali ko numéro makko WhatsApp 70 85 72 47 walla mbaɗa 77 341 96 51 musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade docteur Djiby Sow kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kumpitale demgal pulaar ñalamo ko amde altine jeenayyi lewru jolol novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ko adi kala kabaruji e demgal pulaar ko adi eɗen puɗɗo kabaruji e demgal pulaar eɗen nelda dowuji men faade kay e wuuro men guddude duyeɓe caggal ndemma men goto yalti aduna tawi ko biyetenoɗo duwo jaam kanko noon ko hanki o yalti aduna toon to wuuro wiyetengo guddude duyeɓe en neldi dowuji faade e toon to guddude duyeɓe kam e jaareɓe kala tawi kay koye dow inde ceerno Habous Diallo horejo catal heblo sukaɓe Afrique kam e jayde weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma e gardugol Sara Blay Sar eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo nanamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kabaruji e ɗemgal pulaar e nder leydi Sénégal no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi hono kayno holliri tawi ko jayɗeɗe leydi Sénégal fodde 400 immigrant woni tan ɗanniyanke ɗalle de ɗe ndewani lawol ko kamen tigui jotti toon to wiyete Espagne tawi ko toon to wiyete Ilmo tawi kay ko toon o e on ɗon tawi kay koye toon to nder leydi Espagne kamɓe fodde 400 ɓe noon eɓe gondi e sukaɓe ɗiɗo sukalon taton tawi kay ko bebbeji ko nonne kadi tawi kay wawi addudeɓe toon ko fodde 12 wonande laana ɗen ɗon laaɗe biyeteɗe laaɗe Samba Lakara hono tan no holliri tawi ko on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal tawateɗo toon to Ilmo Canary biyeteɗo Aminata Samba e nder ko holliri e nder jayde RFI tawi kay ko fodde ujunnaje ɗiɗi fodde ujunnaje ɗiɗi e temedere e capanɗe jeetato e jeetato ɗanniyanke eɓe ɗalle ɓe ndewani lawol ko kamen tigui mbawi yettade toon to leydi Espagne e nder 48 heures tawi tan ɗum ɗon nde waɗi ko ñande altinare hande 9 woni jeenayyi lewru no gonɗen ndu kadi ɓen ɗon 400 ɓiɗɗo tawi ko Afrique najo ɗalle ɗe ndewani lawol kamen mbawi toon tigui yettade e nder leydi Espagne o holliri noon e oɗo saaha joni de ɗum ɗon ina addi caɗele no feewi saabu tan e nder gonka kaɓe goni toon ka ko gonka muska no feewi saabu kay ɗo yimɓe goni e caɗele oɗo rafi biteɗo coronavirus ɗum ɗon noon e oɗo saaha darde yonti beele tan wawde haɓade ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol
ha joni e nder leydi Sénégal biyeteɗo maître Moussa Diop ko kanko ardino on ɗon société biyeteɗo Dakar Dem Dikk kankone guila kay e lebbi ɓennuɗi ɗi ko ittanoɗo e tawi kay koye nokku ardordu ndu ɗon Dakar Dem Dikk taw ittimo hen ko hoorejo leydi ndi woni Macky Sall guila nden noon kanko on ɗon tawi ko Moussa Diop e nder ñalde hankinde o waɗi haalande tawi ko toon to wuuro Podor e tuma nde o jooɗino gam kay jarde ɓen ɗon liggottonoɓe makko e ɗiɗo duuɓi kala koye nder hen tan o holliri de so tawino kay o andino ko ɗo Macky yaltirta wonano comme omo wonda e muɗum e nder sumgoji hoore leydiyagal ɓennuɗi ɗi ɗum ɗon noon saabu kanko kay o yonnani hay seeɗa tumo nde Macky Sall suuɓi on ɗon biyeteɗo Idriss Seck mo ganduɗa kay ko lundiyanke gana wonno yo ardu toon ɗon nokku biyeteɗo conseil économique social kam environnemental o holliri de ɗum ɗon kam o yonnani ɗum hay seeɗa kadi o holliri saabi tan de o itta e gardigu on ɗon société to banggue ɗin ɗon bisuji biyeteɗi Dakar Dem Dikk ko gam kay ko saaha nde o haali wonde on ɗon Macky Sall wona battowo tawi ko 3e mandat ha joni kanko maître Moussa Diop o holliri kankone ko kettuɗo gembe makko gam ƴammoyde ɗum ɗon ko wiyete hoore mairiyagal o holliri ngol so tawi kay sumgoji mairiji gaari kankone ko keptuɗo gembe makko gam tan jeeyede e ɓen ɗon ƴammoɓe to banggue mairiyagal toon to wuuro wiyetengo Podor Refix ko fédération biyeteɓe Baye Fall ko kamɓe tigui mbaɗi toon ñalawma ko wiyete laaɓal koɓe mbiyata set setal tawi noon ko on ɗon hôpital biyeteɗo Youssouf Mbargane Diop to Refix ɗum ɗon noon waɗi ko ñalde alertare hankinde ɓe kolliri tan ɗum ɗon de ko beele tan wawde fittude on ɗon hôpital e laɓɓinde ɗum saabu kay ko laaɓal tigui ko kam tigui woni yumma cellal hono no holliri Moustapha Sy joguiɗo konngol mabɓe tan o holliri ɗum ɗon ne kadi wona ko hesɗi saabu kay guila hitandu ujunnaje ɗiɗi e 14 koɓe ɓami tawi ko wadde ɗeɗo golle ɗum ɗon noon ko beele tan e oɗo saaha joni wawde laɓɓinde on ɗon nokku nde taw noon ko laaɓal woni yumma cellal Almadi tawete koye nder Dakaru lamorgo leydi Sénégal ko légal tawi ko garɗugal no fewi toon noon ko restaurant tawi ko restaurant chinois ko kam tigui yani mum ko bandiji tawi ko joguitiɓe ha teddi ko kamɓe gaari ɓe jani e on ɗon restaurant ɓe mbawi kay ganje tawi ko debbajo liggotonoɗo tigui e on ɗon restaurant kono holliri jayni nde ɓe nawi fodde million ngaji 5 e halis mo franc CFA kono ɓoytani caggal muɗum tawi ko police mo leydi Sénégal biyeteɗo Dikk kamen mbawi fawde junggo mumen e goto e ɓen ɗon tawi kay ko bandiji tumaɓe ko kamen tigui mbaɗi jangu e on ɗon restaurant toon to légal Almadiou ha joni e nder leydi Sénégal ko fati e rafi coronavirus hono no holliri nokkure joguiri cellal guendi ndi e ñalawma hande o temedde 549 ko kamen tigui kolkisano so tawi gondani e rafi coronavirus ko yimɓe tato tan ko kamen tigui tawa ina gondi e rafi o hen ɗiɗo ko cas contact suivi woni rabaɓe to banggue jottodiral so tawi noon ko banggue caggal leydi e ñalawma hande o hay goto ittani toon rafi o hen goto ko cas communautaire woni daɓaɗo to banggue rendo tawi hay goto anda dabɗo ɗum 13 e nder ɓe cellanoɓe kepti cellal mumen leydi Sénégal rafi coronavirus guila naati toon faade hande ko ujunnaje 15 temedde jeeɗiɗi 11 wonduɓe rafi coronavirus taw hen 15 ujunere temedde 349 e jeenayo mbawi heptude cellal mumen 326 ko wasi hen pittali mum e oɗo saaha joni heddi e nder cuuɗi cafrirɗi ɗi leydi Sénégal ko 35 eɗen mbiya tan yo jaam yaaru yesso sen gummima leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi police tawi ko leydi Mauritanie kamɓene ɓe mbawi jaggude on ɗon biyeteɗo Badara Ould Abdoul Aziz ko ɓi mennoɗo ardade leydi ndi woni Mouhamed Ould Abdoul Aziz ɗum ɗon waɗi ko caggal tawi kay konde goto e gollotoɓe e laamu ngu wawi portudemo plainte tawi ko on ɗon biyeteɗo Ahmed Ould Ba on ko on tigui wawi kay portudemo plainte hono no holliri tawi ko jayde wiyetende Mourseloune ɗum ɗon noon holliri tan ko on ɗon de biyeteɗo Badara Ould Abdoul Aziz ko kam tigui oɗo saaha joni holliri wonde koko jogori jaggudemo te so jagguimo koko waratamo koye nder hen o wawi joƴƴinoyde ngol ɗon kayitol toon to police mo guendi Mauritanie ko seeɗa caggal muɗum police o wawi jaggudemo ko adi ɗum ɗon noon ñande altine ɓennude nde taw police
halfinaɓe ko fati e burjingol jawdi kam e koppereje mbawino noddudemo kanko Badara Ould Abdoul Aziz saabu kay inde makko ina jeeya e liste tawi kay ko ɓen ɗon woni commission enquête parlementaire woni ɓen ɗon sardiyankoɓe suɓaɓe gam wadde holkisoji e duuɓi sappo laamu Mouhammad Ould Abdoul Aziz kankone inde makko ina tawe hen omo tuuma no fewi to banggue ha joni mbuñari e on ɗon biyeteɗo fondation Rahma mo ardino ɗum tawi kay ko mawni ko on ɗon biyetenoɗo Ahmedou Ould Mouhammad Abdoul Aziz guila nden on yalti aduna noon ko kanko tigui arditi on ɗon fondation Rahma ko ɗum saabi e oɗo saaha joni eɓe tuumide kankone omo o liggorima hen e nder mbuñari tawi kay koye nder laamu bammakko Mouhammad Ould Abdoul Aziz gollotoɓe ATTM kamɓene gollotoɓe e NR Mauritanie kamɓene ɓe mbawi yettude no fewi tawi kay ko horejo leydi kesso Mauritanie woni Mouhammad Ould Seck El Ghazouani ɗum ɗon ko saaha kay nde on ɗon wawi artirde on ɗon société NR Mauritanie gam wawde ha joni jokkude golle mum société NR noon toppiti koko fati e fewnugol laabi e nder gendi ndi kamɓe ɓen ɗon liggotoɓe NR tawi noon ɓe kolliri kay guila hitande ujunnaje 219 woni jeenayyi lewru octobre hitande ujunnaje 219 ko guila nden laamu leydi Mauritanie tawi koye gardugol Mouhammad Ould Abdoul Aziz gaddi on ɗon société Maroc naɓe biteɗo ATTM pawi ɗum e dow mabɓe kono tan e oɗo saaha joni so tawi horejomo leydi Mauritanie Mouhammad Ould Seck El Ghazouani wawi kadi ummitinde on ɗon société ɗum ɗon nde ko ɗum nafoore mawde kadi ɓe jettimo ɓe jarimo no fewi pamminen noon on ɗon société biyeteɗo NR pewnowo laabi e nder leydi Mauritanie inde nde koko wayli wonti ha joni ko wiyete ETR sen gummima leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali jaam fuɗɗima dañede tawi kay ko nanodiral wasde wadde ha joni janguji hakkude leydi leñol Dogo kam ha joni e leñol Fulɓe ɗum ɗon ko toon to cercal biyeteɗo ñono jaadaten koye banimen debbo Fatimata Ba. cercle mo ñono ina tawe e nder région mo Ségou e hakkude leydi Mali e yontere ɓenndude no wayno won ummiɓe dogde koyɗe jaam hakkude Fulɓe e Dogo en hoɗɓe toon ngal ɗon nanodiral noon waɗama ngam Fulɓe e Dogo en taw hay goto yanata e woɗɓe ɓe beele jaam no wawa artude toon to ñano en gandi ɗiɗo dumunnaji foof no wayno ko haareji musɗi goni toon ha saabino on ɗon diwan Oudda e nder ɗum no wiiri omo ganduɗa kañum woni colonel Abdoulaye Maïga ministre d' administration territorial wonde ngal ɗon nanodiral ko bangal fayida sababude gonɗon wuuro eɗen gandi koko uddano e nder ɗum no wayno laamu ngu nawino toon balle kewɗe baɗɗe fayida gam wawde faabade ɗin ɗon ɓesguji e hono no hollitiri no wayno tan so ɗin ɗon leƴƴi ɗiɗi nanodiri ha jaam arti no wayno de ma wat fayida kono kadi ma faabo ɓesguji gonɗi toon ɗi ha tente ɓeɓe ganduɗa kañum woni hoɗɓe toon to Farabougou e caɗele busɗe ɗeɓe gonno ha saabinoɓe uddi kono noon Fatimata Ba ha joni koye nder leydi Mali keddotoɗen ko kamɓe jogori tawi ko wadde grève ɗum ɗon ko fodde 144 heure tawi ko waktu ɗum ɗon ko ɓen ɗon gollotoɓe toon to jagorgo halfinadu gueɗe caggal leydi Mali ha joni Fatimata Ba. gollotoɓe to jaɓorgal leydi Mali kalfinagal ko fate e gueɗe caggal leydi e malinaɓe wurɓe caggal leydi kamɓe de ɓe kolliti koɓe yahoɓe tikkere hofgo juuɗe fodde wonde 144 waftu ɗum noon ko caggal nde ɓe goyti wonde gonka mabɓe yo ƴewte kono noon kadi yo moƴƴine aljuma ɓennuɗo o ɓe keeɓino joddade e laamu Mali kono no wayno ɓe famodirani hay toɓɓere wotere kamɓe noon no wayno ko toɓɓe 6 ɓe goytoto walla ɓe namdoto yoɓe mbaɗani ina jeeya hen no wayno hebde foddeji mabɓe ko wayno indemnité hono noonne kadi e gueɗe goɗɗe eɓe namdi e décret 96 044 le 8 février 1996 no wayno yoɓe pammine holi nafoore kono noon kadi holi gartam mum hono noon kadi e bureau central départemental mo ganduɗa no wayno eɓe jiiɗi famminede holi nafoore muɗum hono noon kadi ɓe namdima bureau 2 no wayno de syndicat ji ɗi ne garata tawtaɓe no wayno e koɓe mbi ko kono noon Fatimata Ba sen gummima toon to leydi Mali paaɗen koto leydi Guinée Bissau caggal nde cour constitutionnel leydi ndi holliri ko kanko tigui Alpha Condé ko kam nawirayi woni ko kam tigui jotti e jappere nde leydi Guinée ɗum ɗon noon tawi kay koko wiyete 3e mandat
e nder hen tan tawi ko lundiyanke on ɗon mawɗo biyeteɗo Sellou Dalen Diallo gardiɗo UFDG o erima ɓesgu guine yo mbad ñalawma hande o tawi ko Conakry lamorgo ngo ville morto woni tan wuuro maygo tawa kay hay goto yaltata wuuro ngo gila to banggue booli ɗi hani e ɓen ɗon yimɓe gollotoɓe hani e sodoyoɓe goto kala yo deccu e nokku muɗum ɗum ɗon noon ko beele hollude mette mum faade ha joni e ndin ɗon jaltude wonande kay wiide ko kanko Alpha Condé ko kanko tigui subta yo jotto e leydi mbitedi Guinée Bissau de hollirama tan noon guila ñande tati nduɗo lewru ndu gonɗen yoga koye e boutique aji mawɗi tawateɗi e goudron ngaji mawɗi ɗi hani e magasin aji kala koko uddi ko caali uddide gam tan wasde weltanade hay seeɗa tawi ko ɗon biyeteɗo Alpha Condé ko noonne kadi hani e nder leeɗe ɗe kala tawateɗe nder Bissau Guinée kañumen ko heewi e nder ɗen ɗon magasin aji ha to banggue ha joni boutique aji mawɗi kamen kala koko uddi to leydi mbiyetendi Afrique hakkudejo sumgojo hoore leydi yagal ɓoyata ko joni joni jogori yuɓɓinede tawi kay koye nder nden ɗon hitande koye nder hen tan kanko on ɗon biyeteɗo Michel Djotodia o meeɗi ardade leydi ndi tawi ko kanko derguinno laamu on ɗon biyeteɗo François Bozizé e oɗo saaha joni hewɓe tawi kay ko dilloɓe to banggue dawrugol ina mbiyanno ko keeɓiɗo gam ha joni jeeyede tawi koye ƴamuyoɓe lefol laamu toon to Afrique mo hakkudejo kanko Michel Djotodia e ñalde hanki nde o holliri kanko jeeya o jogorani jeeyede tawi kay koye ɓen ɗon ƴamuyoɓe lefol laamu toon to leydi mo Afrique hakkudejo woni Centrafrique o holliri tan kanko kay oɗo saaha joni o yondinima ɗo o jeeyatake ha joni e ɓen ɗon foɗodirteɓe tawi ko lefol laamu caɗele faggudu ko ɗum de woni ko tampini leydi mbiyetendi Zimbabwe joni o laamu ngu kam wawi ƴettude peeje saabu leydi ndi ne waɗi kanŋe ɓe kolliri oɗo saaha joni maɓe garɗitin tawi ko jeeygu kanŋe ngu ɓe moƴƴitina ɗum beele wawde ha joni ƴellidde faggudu mabɓe to leydi Côte d'Ivoire caggal élection ngaji woni tan sumgojo hoore leydi yagal baɗanoɗi toon on ɗon tawa ko seni woni ɓen ɗon toppitiɓe ko fati e sumgoji toon to leydi Côte d'Ivoire ɓe kollirino ko Alassane Dramane Ouattara ko kam tigui ha joni subta yo arde to leydi ndi tawi kay koye mandat tataɓijo e nder temedere nde ƴettuɗa kala capanɗe jeenayo e nayo ina waɗi piccal nogas e jeeɗiɗo ɓen ɗon mbawino suɓademo e ñalawma altinare hande nde nokku cour constitutionnel leydi ndi kamne kayne holliri ko kanko tigui Alassane Dramane Ouattara ko kanko nawi kawgu e nder ɗin ɗon sumgoji bannoɗi saabu temedere nde ƴettuɗa kala capanɗe jeenayyi e nayyi piccal nogas e jeeɗiɗo ɓiɗɗo leydi Côte d'Ivoire ko kam subti tawi ko Alassane Dramane Ouattara yo ardi to leydi Côte d'Ivoire. Burkina Faso ko yimɓe jeegomo gañi tawi kay koye jangu bannogu ɗum ɗon koye nder juma ko ñande aljuma nde to woɗɗani université biyeteɗo Kosado ɗum ɗon noon koye saaha nde ɓe ndenduno toon gam janggude e on ɗon juma ko hedde waktuji jeenayyi subaka ñande aljumare nde ko nden tawi ko ɓen ɗon wadde boniyankoɓe mbawi fettinde toon fettore yimɓe jeegomo ko kamen gañi hen gasi ha laaɓi ko tonguno ɗen kumpitale demgal Pulaar e kikiɗa hande o ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia karallagal wonanno en toon ko karalla bawɗo golle labtuɗo golle woni Saydou Abouba min jetti on tumande cuɓiɗon Weltare TV gam kumpital banimen debbo Fatimata Ba to leydi Mali golle makko jooɗi peewi emin mbiyon tan yon mbad abonné tawi kay koye ayaw biyeteɗo Weltare TV toon to YouTube gam wawde yebde tawi ko ɗen ɗon jewte hani e kabaruji kam e kewkewe kewoje e windere nde kala Allah jarama on jarama e kettugol yo jaam Allah hiran en.